France qui permettrait à la France et à l'Afrique, l'une et l'autre indépendantes, de s'associer librement pour affronter ensemble le monde de demain et pour écrire ensemble une nouvelle histoire. Vient de se lever et le général de Gaulle va prendre la parole. Je vois que Dakar est une ville vivante et vibrante. Je ne me passerai pas de la saluer en raison d'abord des souvenirs qui m'y attachent, en raison aussi des espérances que j'y ai placées. Je veux dire un mot d'abord aux porteurs de pancartes. Je veux leur dire ceci. Ils veulent l'indépendance. Qu'ils la prennent le 28 septembre. Oui, l'indépendance, que les porteurs de pancartes la prennent le 28 septembre prochain. Mais s'ils ne la prennent pas, alors qu'ils fassent ce que la France, l'Europe, la communauté franco-africaine, qu'ils la fassent en toute indépendance de l'Afrique et de la France. eyyi bandiraɓe tedduɓe enen ketti ngol ɗo konngol nde waali jojo nde musidɗo mabɓe woni mawɗo mabɓe lamɗo mabɓe général de Gaulle ari ko waali jojo yamira yo haal oɗo discours mo Mamadou Dia yamirimo won noon kañum wonno président du conseil woni ko président mo ganduɗa kono premier ministre sa leni wayi ko kañum jogui doole kañum haalata kañum yamirta kañum waɗata nommé kañum yamirta neɗɗo yo won hunde kañum ittata kañum momtata kañum jogui no ñamrete no yardete woni mawɗo armé woni foof police gendarmerie heddi noon ko président o nan ɗon kala kode ara teddugal baɗetegal ma tawtare ma haalane kala kode yaaha e nder wuuro he ma haalane kono ala devoir ala pouvoir wawde signinde walla wawde wasde signinde ko président du conseil o tan woni Mamadou Dia foti wawde wadde foof ko kañum woni président du conseil kañum jogui gueɗe ɗe foof ndega noon nde o yaata e ngal ɗon ɗanngal e sengol kadi tawtoraka tawne ɗanngal mum ko oɗo henna Waly Jojo Ndiaye jeyaɗo Kaolack ko oɗo ɓe dokki yamirore en tant que ministre de l'intérieur yo haalan De Gaulle koɓe jiiɗi nde o yetti o salmini De Gaulle enen fof en nandi ɗum o wi bisimilla ma e leydi maɗa e kono noon wonko gargol ma ɗo henna ene nafa waɗi fayida no feewi saabu aɗa tawi min ɗo henne goƴaji tati ɗe ganduɗa ko toɓɓe baɗɗe fayida ɗimin cohli haaldude e maɗa wonnon ko an woni kilifa men hen toɓɓere wotere ko leyɗele amen ɗe hankkandi ne pelliti yidde hedde indépendance ɗum noon ko indépendance min jiiɗi e kadi emin jiiɗi ko wiyete la fédération hakkude amen e leyɗele amen ala min jiiɗi indépendance Afrique fof no diidori ɗum noon woni l' indépendance Sénégal l' indépendance africaine o wi kadi emin jiiɗi Afrique o fof wona unité wonta leydi gootiri hono no union européenne waɗiri hannde ni walla noon leyɗele États-Unis goniri ni ewa ɗum ɗon noon De Gaulle ɗum ɗo betti ɗum muusi ɗum kono o wi aha mi nani ko kalɗo mi yi hannde wuro mon ngoni heewi yimɓe mi yi yimɓe goto fof ne ƴefti ko wiyete leɗɗe mum e drapeau ji mon e carton ŋaji ɗi bindu ɗon ko kaalaton en ko fof mi faami jiɗɗon ko indépendance ɗum noon ƴefte indépendance mon soɗon jiiɗi ƴefte ɗum ɗo 28 septembre ɗum noon so tawi on ƴefti ƴefte indépendance mon so on ƴeftani aha ko adi en 28 septembre mbawton heddade koye communauté française de communauté no ganduɗa ko français en jiimi Afrique koye ɗum ɗon hette no CFA woni communauté française des états de l' Afrique de l'Ouest ko hen mbawton heddade ko on saaha noon rutti omo ɓeydi tekkude l' Afrique ɗe fof mbaɗi révolte indépendance o alay saago tan kadi o wonata kanko hoore makko De Gaulle omo andi ko ɗum tan jogori wonde hayso muusi hayso welimo walla mettimo hankkadine so tawi leñol felliti hebde ndimagum leñol felliti e wasde jimede leñol felliti e yarnude leydi mum ƴiƴam leñol felliti
hebde ndimaagu ganduɗa sakketake rokketake ala bawɗo darta ɗum noon waɗi leyɗele dariɗe fof sa yi leyɗele arabeɓe hannde ene dilla jamma ñalawma ɓiɓɓe mabɓe yummira mabɓe ne maaya e galleji mabɓe ne bombe ko pellital andude ndimaagu ala ko foti jarde e tene kadi so tawi neɗɗo miijoto ko ñamdu mum maaro mum walla bottari mum walla hiɗan walla kaccitari mum ɗum ɗo tan yoni ɗum so dañi jaam tan ko heddi ko fof yo dañ bone ewa yiiɗa bone mo suusa bone laamata ko no jimɗi mbirat ni ndeke noon ɗum waɗi Afrique woodi hen ha hannde keddi eɗo keddi ɗo ha hannde tampere wonande ha hannde yimɓe tooñeteɓe ɓe yimɓe yaltinaɓe leyɗele mum waraɓe ɓe ndeke noon ɗum ɗo fof ko ni fonno waade ko joomum ponno ko darade dantinde hay sono darimo bindi ngulli kaɓamo natte nder leydi hene kaɓe ittata tawan ko ɓe keɓani liberté mabɓe ɓe potani weltade ɓe potani jalde ndeke noon Afrique on saaha dogol yananamo Afrique hankkadi koko ƴefti pellital alay saago noon hankkadi négociation ngaji ɗi mbaɗe holno indépendance o wonirta e tene kadi e nder document mo Wali Jojo haali o wi document mo neldoton min e banggue indépendance o walla mo nelduɗon min o min mbawata jabde mo sowona min janggumo min gandi holno indépendance o daroto holno indépendance o wonirta eyyi so tawi ɗum woni min janggi min paami on sane min jaɓa jabde indépendance amen firti koɓe jiiɗano indépendance o wona tawa gueɗe ɗe foof ha hande ko France jogontoɓe ɗum ɓe jiiɗi hankkandi ko jogade ndimago mabɓe ɓe jogo gueɗe ɗe foof ɗum ɗon noon on saaha indépendance africaine ko ɓuuri en hewde koye ɗeɗo toɓɓe daari aha minen momin dokku on liberté moon kono haalis moɗon biyeteɗo CFA o ko minen jogoto minen mbaɗani on ɗum ɗon garantie ewa kala hitande oɗon joɓa impôt ji ɗiɗon kayitaji minen muulan toon ɗum minen jaltinan toon ko woni hen buuɗi sappo ko woni hen temedere ko woni hen ujunere kayitaji ɗi minen bahlitaɗi ɗum ɗon noon alay saago hitande nde so timmi leydi foof en jogui ko addata fof so rendi ene hawra ɗum ɗon e mabɓe ɗum ɗon ko alay saago so tawi onon jiiɗi hebde indépendance o ɗaccon haalis omin pewna non on ngala usine aji on ngala e hunde toɓɓere ɗiɗere ɓerete min dokka on indépendance moon eminen noon min jogui ko wiyete communauté européenne kala ne jaaɗon e communauté européenne leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa wona kañumen kalfuno on so tawi min jooɗimo toon min mbaɗa négocié on tawtorama so woote ari ko minen gotan toon ewa kala komin kaali ko ɗum ɗon kadi guerte moon eko jeeye toon e leyɗele moon foof ala mo poɗɗon yeyde on jeyata Chine on jeyata Amérique on jeyata Russie ko minen gaddan toon eyyi ko minen gadata ɗon yeyde so tawi min jiiɗi somin jiiɗani puɗɗon yawtinde ala contrat mo mbawɗon dañude ɗeɗon leyɗele so wona e dow yamirore amen e dow wiide amen produit ɗi jogui ɗon ɗine kadi so gaddi minen pawten prix amen eyyi so tawi min pawi hen prix amen momin mbawi sodde o on saaha min jooɗo ko min mbawi ko heddi ko coodon son jiiɗi ngabbi noon toon prix ji moɗon ene jeeya e toɓɓe indépendance jangga toon ko ɗemgal français bon leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa kañumen jimno ko anglais en jimno ɗumen ɓene kañumen mbi ko anglais janggete toon ɗum noon ko ɗemɗe amen jangga toon momin gaddan on defte min gaddan crayon ngaji min gaddan encre uji bivare uji ewa tawa ko ɗum ɗon jangga toon ɗemgal amen ɗemɗe moon fof mofte ɗen jangguetake mbaɗon symbole e nder guure e nder école aji moon beele bandiraɓe janggoɓe ene ɓeydo wawde jangde ɗum ko hen jeeyete ko jangde amen defte amen jangga toon civilisation amen e culture aji amen jangga toon eyo ko ene jeeya hen armée moɗon oɗon mbawi dañde armée ɓaleɓe armée leydi moon mbaɗe recruté kono ko armée tubakoɓe wonata toon kala goto mo noon ko armée ji amen ɗi mawɓe mumen gardoto on ewa kadi min daña ɗo base militaire so tawi janggo jaam on mbi oɗon pirta komin mbaɗi ko tawa minen base amen nan ɗo tawa wona ñande fof emin tacca maayo ngo emin gadda avion ngaji amen walla bateau ji amen taw min jogui ɗo base kala nde min cohli hunde e nder Afrique tawa nan ɗo e ko noonne kadi garde présidentiel jogotoɓe président de la république ɓe président de la république gonɗo ɗo o kala nomaɗo ko minen kadi nden sécurité mum minen gardata ɗum minen toppito kala mum e cellal mum e rafiji mum foof ewa ene jeeya henne kadi e banggue Sénégal o hôpital principal oɗo ko hôpital amen ewa ko wawata safrade hen ko yimɓe ɓe ganduɗa ene liggo hen ne jooɓe taw yoɓeteɓe ɓene fonctionnaire uɗine kañumen ene jooɓa kadi min gaddata ga ene ko mawɓeɓe ko ɓe amen ko tubakoɓe garat ɗo ene gardo kala hen moon waɗa opération so tawi yalti ko ɗo waɗata stage uji mumen ɗum ne ko hen jiiya bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe eyyi ɗeɗo toɓɓe ɗe kam gona négociable oɗon mbawi noon hebde indépendance moon mbaɗon kala ko cohluɗon so tawi on ndewino min mbiri ni ɗum ɗon so Allah jaaɓi ko noon yarata
eyyi ko ɗum ɗo woni condition ngaji mabɓe leyɗele kewɗe ko ɗum ɗo keɓiri indépendance ha hande ɗiɗon ɓoggi nana e daɗe men ha hande haalisaji ɗin ɗo gam waylede bandiraɓe nana go e jamma ñalawma ha hande eɓeɗa naata e nokkuji men ko nande usine aji men ko nande mine uji men kam mbaɗat exploité ha hande ko kamɓe jogui ministre mabɓe toppitiɗo Afrique mo ganduɗa kala koɓe beela kala koɓe jiiɗi ko noon kala caliɗo ummina hoore mum no Thomas Sankara en ni e waaɓi noon ɓe mbaɗa ɗum law e kala jiɗɗo ɓooyde kala jiɗɗo jooɗade hay sinno wotiranamo 100% e leydi mum yiɗama yaato tan ne heddi e yamirore mabɓe so heddaki e yamirore mum tan ewa Calil Bamou sumat ɗum ɗo noon koye toɓɓe indépendance e jeeya leyɗele Afrique kewɗe ewa kewɗe koye ndiɗo mbadi goni ewa to banggue jangde tubakiri kala kamɓe jogui critére eɓe gandi université fof ko foti yaltinde e docteur eɓe no poti e docteur eɓe ɓene kadi ma cuuɓe oɗo wonata ko docteur guite o ko docteur ñiiƴe o ko docteur reedu maɓe kamɓe kalata hitande fof so ɗiɗo jaltata walla so tato jaltata walla so sappo walla nogas hay jomumen mbaɗi qualifié ene mbawi ene jogui tan ko suɓete ene suuɓe ko yaltinde professeur uji ko nde ɗo jangde ko ɗum ɗo kadi min jangmin hay so on jeehi université ɗemgal amen gadanal ngal minen tubakoɓe français ɓe ko ɗemgal amen wonata toon prioritaire so jomumen noon jiiɗi jangga arabe so jiiɗi jangga ɗemɗumon so jiiɗi jangga russie hay to école aji secondaire to ko woni lycée ji ɗum ɗonne kadi ko français o tan wonata ɗemgal manggal keddiɗe fof gona ko secondaire ndeke noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ɗum ɗo koye indépendance uji ɗi keɓɗen ewa ɗi ganduɗa eɗen gone mum ha hande en donki yaade hande koye tonggol gonɗen on jii maaro koko jiggoyte on jii kala ko jogano koko jiggoyte otoji ma coode rewne batoji yooɓe ewa enen fof e sagata meɗen ga liggo e leyɗele mabɓe ewa kala ko dañƴen woden ko peccuɗen nelden haade men neldude kadi ma woda ko hedde poste uji mabɓe ewa ko ɗum ɗo yaraga e wari en ɗum ɗo yaraga ene westeri union en kala haalis noon ganduɗa eɓe mbawa hebde hen hunde ala fof ko dillat ala fof yahat ko noon galleji gonɗo ɗi ko luwaɗi ndiyam koko yoɓete électricité ko yoɓete hendu koko yoɓete e biyeji avion faade leyɗele men ɓuuri ha hande cher ƴefta ɗo joni biyeɗo Paris ɗo pokkita paya New York aɗa wawi dañide biye 400 euros 300 euros kono so tawi koɗo wonno Afrique ha tengde vacances ko 700 walla 800 euros ndeke noon gueɗe kewɗe eɗen kaɗa hande ligginoɓe walla darinoɓe walla janggunoɓe walla ni ɓe ganduɗa ligginoma ha kaɓa ha ndiɗo leydi dañi indépendance mum kala maɓe jiɗɗo ummade hande Afrique nara ɗo ene safrade e hôpital uji gonɗigaji haalisaji ɗi ko yoɓata ko avion ngaji ɗi docteur eɓe ɗe ewa hay goto wawa hen sahaji worti lamɓe ɓe ganduɗa ene jogui hande ngaaluji mawɗi ɗi ganduɗa ene mbawi wadde ɗumen hayso gari gani président men ko ga cafroto kamɓe cafrata ɗumen ɓe mbaɗi huuli hakkude men e mabɓe ewa sikkude kamɓe laami toon ɓe koɓe mbaɗata e bonande ko koɓe mbaɗata e gueɗe ɗe ganduɗa hawrani e laamu men ɓe donki hay jogade hoolare docteur men mawɓe goto mabɓe fof mo sellani nawete ko Allemagne nawete ko France nawete ko nokkuji goɗɗi Russie ko toon yahata walla nawe Inde ko joni tan ni ɓe puɗɗi artude Afrique seeɗa saabu Ahmed 5 e won noon kañum enne kadi mataw won changement goto mbaɗi ko toon hande cancer ɗo Sénégal ɗo yahata ene safre ko way noon ndege noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe hande ɓe ndewe ngaalu men eɓe ñaama eɓe ŋeefa eɓe ŋeerƴa kala ko joguiɗen guerte meɗen namarage meɗen gawri meɗen makkaji e doole gueɗe ɓena gadda ga henna te ɓe keeɓi ɗum prix tokoso ɓe naftoro ɗum naftugol ngol ganduɗa ko kamɓe tan jogui oɗon dakamme enen noon kala men jiɗɗo arde ga hen hande ewa hay sana tan ko billet avion maɗo so tawi a dañi chéri dokkeɗa ko kiloji nogas ko kotirɗa leydi moɗon ƴeewi kiloji nogas hono gonirta leydi duuɓi duuɓi tati aɗa woppi yumma aɗa woppi bamma aɗa woppi tani aɗa woppi jaati mbiyeɗa ko kiloji nogas mbawata artude walla nogas e joyyi eyi walla kiloji capantati ɗum ɗon kilo no wayni tuuba goto no wawi wonde kiloji ɗe feccere holko mbawɗa nawtude sa wiyata ƴefta ses koma newda bateau kala ko jiɗɗa neltude koma yooɓe haalis ha heewa yooɓe dédouane walla wiya a waɗata de taxe sowona jaaɗa ha jettoɗa kayitaji luwaji métro ji ne ceeri ñamdu ne ceeri électricité ne ceeri ko ñamata e nder galle ne ceeri ɗum ɗo fof eɓe gandi koye mabɓe gonɗen en ñaama eɗen jara firti koye hunde en mbawa nawtude leyɗele men ko nawtenen ko seeɗa kala ko gadduɗen ne foof olio ƴeewe waɗe usine walla waɗe boutique walla waɗe ko ganduɗa ne adda jeencam ala goto fof jiɗi ko dañi galeyel mum Dakar so